jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe hiɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kele gadane jaydeji leydi Sénégal joni palen koye jaydeji ɗi alkamisa sappo e ɗiɗi lewru février hitande junnaji ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kele gadane e jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde l'observateur kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti ko e on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay ko jaydiyanke pattam lam bonnoɗo gollal muɗum no hannirta ni ete on waɗa kañum woni Georges Déthié Diop dottiɗo e jomuɗum e ñalawma hanki o toon to groupe Futurs Médias ɓe gondi ko e sunare hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jayde groupe Futurs Médias nde ɓe mbaɗi natal makko e gardidi e natal ngal kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe garti noon ɓe mbi ko caggal ɗin ɗon duuɓi ɗi o wuuri nde o yi aduna 1977 ha 2026 golle payodinde woni ko o waɗi kanko omo ganduɗa kañum woni Georges Déthié Diop e jayde nde arti hen kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti ala haali mayde on ɗon suka Abdoulaye Ba baraɗo toon to Dal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ko yuti ala haali autopsie o ina tawe e nder hello tati e nder jayde nde ganduɗa kañum woni jayde wiyetende jayde Futurs Médias nde woni jayde l'observateur ko noon kadi kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti ko yuti ala haali honorable député Farba Ngom Kuccam hakkude jaydiyankoɓe kam e avocat ji makko ɗum kala jayde nde arti hen ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde point actu kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti ha joni ko e mayde on ɗon suka mo ganduɗa kay kañum woni Abdoulaye Ba toon to Dal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar caggal nde on ɗon jeeyi waɗi ha joni nde konguɗi nene jokki haalede nder leydi ndi ɓe kolliti kay omo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna kam e omo ganduɗa kañum woni Waly Diouf Bodian mone mabɓe kala hokkiti konguɗi muɗum omo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna holliti kay wonande ko yowiti e gartirgol jaam fitandu kay fotani heddade hen hono no wiiri kanko musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e konguɗi omo ganduɗa kañum woni Waly Diouf Bodian mo ganduɗa kay holliti wonande laamu ngu o foti kay ko jabde on ɗon responsabilité muɗum ko yowiti ala haali walla assumé ko yowiti ala haali mayde on ɗon suka mo ganduɗa kay kañum woni Abdoulaye Ba mo ganduɗa fitandu muɗum yoɓama toon to Dudal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar jayde point actu rutanima Georges Déthié Diop mo ganduɗa kay ko bannoɗo golle payodinde toon keptinaɗo no fewi toon to groupe Futurs Médias ha tengti noon e nden ɗon yewtere nde ganduɗa kay nde o yuɓɓinte subaka kala wiyetende RFM matin ɓe kolliti noon wonde kay ko jaalal manggal ko yowiti e banggue jaydiyankagal ɗo e nder leydi Sénégal kañumen kay woni ko ñifi hono no wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe e jayde quotidien le quotidien kañum arti koye ɗin ɗon violence uji ɗen ɗon garɓe garaji bannoɗi toon to Dudal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kolliti kay so renaki faya ko e gasta mo ganduɗa kay kañum woni judiciaire hono wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti noon e jagoɗo horejo jagoɗo Ousmane Sonko mo ganduɗa kay e rima omo ganduɗa kañum woni jagoɗo tamta kalfinaɗo ko jowiti e alhaali e ñawoje nde wartata ko yowiti e on ɗon fannu ha gueɗe ɗe wawa laɓɓinede hono wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko hay goto tawde suwa taw joofede wonande kay ko kammin waɗi ɗen ɗon gueɗe wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni FDR woni tan force de défense de sécurité toyete hono wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e Georges Déthié Diop ɓe mbitande ko Georges Déthié Diop kañum kay woni ko koppi on ɗon micro muɗum yeehi wonta artu hono wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kam woni jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien jayde Vox Populi kañum arti ko e horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay ñalawma hanki o e batu jagorɗo toon to galle lamorgo to kanko mawɗo leydi ndi arti gam duwanade on ɗon suka Abdoulaye Ba kam e ɓesgu muɗum kawruɗo ladial toon to Dudal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar hono wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti hen ɓe gartini kadi e omo ganduɗa kañum woni horejo jagorɗo kañum nene holliti e mettere muɗum e hamtere muɗum ko yowiti on ɗon fannu kono noon kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe duttinima Kuccam hakkude jaydiyankoɓe kam eɓe ganduɗa kañum woni avocat ji ɗi honorable député Farba Ngom ɗum ene tawe e jane nde ɓe kolliti kay wonande ɗinon avocat ji kolliti koko mbaɗata porte plainte omo ganduɗa kañum woni jagorɗo kalfinaɗo gueɗe ñawoje ɗum ko yowiti ala haali ɗin ɗon téléphone ngaji Farba Ngom ɗi ganduɗa kay mbiyanoma tawama to e makko toon to suudu dumbirdu ndu o tawate hono wiiri e kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe garti ndi noon konguɗi ɗi Waly Diouf Bodian suuti ko yowiti ala haali mayde on ɗon suka biyeteɗo Abdoulaye Ba ɗum kala jani nde arti hen jayde Walf Quotidien ko hen arti
arti ɓe mbitande ko saha joni ko caɗele tigi woni ko teska ɗo nder leydi ndi caggal ɗin ɗon étudiant nena gullira bange janginoɓe nena ero bange ɓe ganduɗa kañumen goni remoɓe kañumen kam koko deƴƴi ko mumen ko ɓe kolti régime Pastef oɗo saha joni woni ni ko e ganduɗa kay kañum woni e niɓɓere hono no wiiri e kamɓe musidɓe men e jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ɓe gartinde kadi e Georges Déthié mo ganduɗa kay hawri e lejal e ñalawma hanki o toon ɗo ete e lamorgo Dakar ɗum ko caggal no yuɓɓinno nden ɗon yewtere ganduɗa kay kañum woni RFM matin toon to ganduɗa kañum woni groupe Futur Média jayde nde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde Les Échos kañum arti ko yuti haali nden ɗon caɗele teskade toon to dol jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kolliti kay wonande ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe to banggue étudiant ji to ete oɗo saaha koye track wona o ganduɗa kañum woni procureur acciti e ko ina tonni e capanɗe jeenayo e jiiɗiɗo ɓe ganduɗa kay kañumen goni nangganoɓe ko tato tan keddi e juuɗe ɓe ganduɗa kañum woni loskoɓe ɓe ngam yurnitade e alhaaliji mumen ɗum ene tawe e jande Les Échos ko waɗa ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e avocat ji mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom mo ganduɗa kay kolliti wonande mo ganduɗa kañum woni droit ji Farba Ngom koko waɗa violé hono no wiiri kam musidɓe men e janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jande Les Échos ɓe gartino konngoli mo ganduɗa kañum woni Oumar Youm ine tawe e nder jande nde ko ɗonne kadi goto e hujji keɗantoɓe mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom mo ganduɗa kañum woni maître Boubacar Cissé kam nene konngoli muɗum ine tawe e nder jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede e jayde ganduɗa kañum woni Les Échos jayde L'As Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko avocat ji Farba Ngom kañum kay mbaɗi démolisé on ɗon document mo ganduɗa kay kañum woni dossier ko yewti alhaali guittugol mo ganduɗa kañum woni immunité parlementaire on ɗon mo ganduɗa kañum woni honorable député maire de la commune des Agnam hono no wiiri e kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe jayde L'As Quotidien ɓe gartine e ko yewti alhaali on ɗon crise universitaire mo ganduɗa kay ne teska ɗo ete nder leydi ndi omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko caggal mayde Abdoulaye Ba omona waɗa pressé omo ganduɗa kañum woni Yassine Fall hono no wiiri kam musidɓe men jayniyankoɓe ɓe gartine kadi e omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba ɓe gartine kadi e omo ganduɗa kañum woni Georges Déthié Diop mo ganduɗa kay hawri e ladial ɗo ɓe mbi oɗo saaha joni jayniyankagal leydi Sénégal woni koye woyde on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay ko gorkajo gollinoɗo golle payodinde baɗɗo ko fayodini e gueɗe jaydiyankagal hono no wiiri e kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe jayde L'As Quotidien jayde La Turbine Quotidienne kamɓe noon ɓe garti ko e konnguli ɗi Waly Diouf o Bodian ɗum ko caggal mayde on ɗon suka mo ganduɗa kay kañum woni Abdoulaye Ba mo ganduɗa kay ko janggannoɗo toon to dol jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗo wi ene wonitande Waly Diouf Bodian wi ko laamu ngu foti ko wadde assume on ɗon no ganduɗa kay kañum woni mayde on ɗon suka mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde ndete ɓe gartini kadi konnguli Guy Marius Sagna ɗum kala jayde ɗe ganduɗa kañum woni jayde wiyetede e jayde e ganduɗa kañum woni jayde Turbine Quotidien arti hen ko noon kadi ɓe garti e avocat ji Farba Ngom ɓe ganduɗa kay waɗi kuccam hakkude mum e jaydiyankoɓe ñalawma hanki o hono wi e kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ƴeew hen jaydi guendire nde Le Soleil wi ko ganduɗa kañum woni modernisation gouvernance d'université kañum ko hen arti mbitande ko hoorejo leydi ndi waɗi insisté ɗum ko wiyete ko consensus woni tan kaldigal ha beele ɗum e wawa famodirede ɗum ina tawe e jayde nde ko noon ɓe gartini kadi e batu jagorɗe wonnogo hanki toon to galle lamorgo to mawɗo leydi ndi so suuti konnguli duwaw fewde Abdoulaye Ba kam e ɓesgu muɗum ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde guendire nde Le Soleil jayde Sud Quotidien kañum arti ko e levée d'immunité parlementaire woni tan guittugol wutte horma omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom honorable député maire de la commune des Agnam wonande kay avocat ji makko e ñalawma hanki o mbaɗino kuccam hakkude mum e jaydiyankoɓe garti noon e ko niɓɓiti on ɗon dossier ko waɗa ɗum ko kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni cérémonie mo ganduɗa kay ko duttugol teddugal kam e mbaynigu général omo ganduɗa kañum woni e Mbaye Cissé ɗum ko caggal duuɓi capantati e jeeɗiɗi ɗi o waɗi e gam ligganade e gendi makko ɗum jayde nde arti hen ƴeewoyen jayde l'évidence kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe gattande koye alhaali Farba Ngom mo ganduɗa kañum woni maire de la commune des Agnam ɓe kolliti kay wonande violation wonande droit ji makko kanko Farba Ngom ko yuti alhaali ɗin ɗon no téléphone ngaji ɗi ganduɗa kay wiyama o tawrama ɗum toon to suudu dumbudu ɓe kolliti wonande
wonande ɓe mo ganduɗa kañum woni avocat ji makko ko leti wonande kay kanko Farba Ngom o wat porte plainte fewde mo ganduɗa kañum woni jagorɗo kalfinado ko yewiti e gueɗe ñawoje leydi Sénégal. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi ha laabi ceer ko ɗum woni komin kemno rubinodade ko sifa e kene gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jayndeji wonata ko aljuma janggo soko weeli geno ɗo e nden min ɓe jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.